des dumami anna bagal tel mema deftere i Moussa ni non Moussa wi ko mawmi an jey ɗoygol an jey mumbi an jey tampere an neli ɓeya ɓe booli kam mi timmima ko mbawɗon balɗe gueɗe an neli ɓeya sa nelaɗo yam tampere mi tampata sa nelaɗo yam ɗoygol mi gongata mi ɗanata an neli ɓeyam an wuti ɓeyam ɓe mbindimi koɓe tatoɓe boolimi tampere jagge koyɗe ɗoygol jagge guiɗi anani gongi fof min peeley hawmin Allah wi Moussa joni noon bisimillahi a haali gonga ɓe min jeyi ɗumen min jeyma min neli ɓe maɗa i kono Moussa asamanuji jeeɗiɗi mi taguiɗi mi ƴeewi ɗiɗi donki deeji mi tagui mana ngaari ina waɗi 100 koyngal 100 Allah mana darima e leydi koyɗe mum jeeyi ha leydi jeeɗa ɓiiri gallaɗe mum jeeyi ha asaman jeeɗa ɓiijo ƴongo ngo rondi manuji ronkiɗi mi tagui biri kanŋe ina peesodira e arti e kursi e kala ko woni hen mi fawi ɗum mana e dow ngaari ndi malayka yaɓɓe dow hen rondi asamanuji ɗi kamɓe fof ɓe cinni ɓe donki deeje tanmi mana ha joni hayre mbanmi ɗum lesa ngaari ndi dari hen ronki deeje hayre nde fawmi ɗum mana e keeci lingu woni signe ronki deeje lingu woni koye nder gueeji maayo ngo woni signe ronki deeje mana gueeji o fawi koye hendu hendu ndu ko min jogui ɗum e junggo Moussa kiɓa somi gongi noon Allah wiyata mum de Moussa wiyata mum de Moussa wi Allah wata mum de sa gongi ɗum hippono boolam o hippori ni bone watta ɗum lingu Allah wondiri nun wal qalam eyyi may garu heeɓ fayko ɗum ɗum noon Allah gongata wata Allah gongata gongde addata ɗum ko gueɗe tati kala ñaamowo ina heyɗa kala jarowo ina ɗomɗa kala ñaamowo ne heyɗa kala jarowo ne ɗomɗa kala ñaamowo jarowo so heydi ɗomɗi ina tampa kala tampowo ina gongo fof meeɗa ɗanati eyyi meeɗa ɗanati ɗum noon mbaɗi Allah woni samadu reedu sa reedu no windirini wala reedu samadu ko barugel na makka ngel ñamata ngel yatta te ngel wuuri te ngel tolne wojere Allah nandini hoore mum ngel beele ma ɓe ahadun Allahu as-samad faandeteɗo haajuji mo yimɓe fof ñaagoto kañum ñaagota ko ay goto saabu ñamata yarata sohlani hay ɗum eyyi ɓe nandinana woni samadu faandeteɗo haajuji eyyi Allah mana haali hoore mum mana kanko woni mana la ta'khuduhu mana jaggata Allah mana sinatu mum ɗi wala nan mum ɗoygol ala wonande ma bi samadu wa asmadu jama filante ko woni leydi mun kan khalqani abida tagore nde mana jiyaɓe lamgu man zalidi holi on yasau mana taga ende huɗu makko kanko Allah illa bi isnihi sana yamirore makko li adam komo andima bayna aydihim woni jeesi mabɓe koɓe jogol liggoyade koma khalqon ko woni cagle mabɓe koɓe liggino ko ɓenni wala yuhiɗuno piltawi seyni hunde ilmi e gandal makko illa bima sha'a sowona ko haaji wati e yaaji kursiyu makko as-samawat ɓuuri yaaji asamanu jeeɗiɗi walla de leydi tawi ko wi sa ɓeydi hen alli ko wi kurrasuhu wona anduɓe lomtiɓe annabaɓe leydi kurrasiyuhu wala yauduhu sohlinta Allah hibduhuma nden ka majji ko woni leydi asaman o wal aliyu kanko woni tawɗo e mana al azimu mana mawɗo sen mbi Allah ko tawɗo tan Allah woni ko dow asaman nden holden o wonɓe leydi gagaga sen mbi Allah waɗi ko dow asaman nden holden o wonɓe leydi gagaga ya Allah Allah tellina arjugo togoy ilam ya Allah ha maha suudu ma kunda ya Allah ha ndesa debbo jibina ɓinguel sinno Allah woni ko dow asaman wol kalano o Allah ala toon al ali towɗo e mana Allah ene nokkuji fof goɗɗo wi hay nder duuse kabine o wi eyi kono mi elmi toon ko gandal makko woni toon wona kanko tanazza finima nadde e kabine kono gandal makko woni toon saabu goɗɗo toon o kanko waɗɗum toon ɗum noon koɓe elmi gandal makko wala aliyu kanko woni towɗo e mana al azimu mana ha joni mawɗo la ikraha bawnugol force ala fi diine din yo yimɓe naate diine bawnugol force ala haɗi jihaadi yamrede ka tabayyana mana aya ndeɗo simore woni premier arwande simore tellinde Madina tawi nelaɗo ƴemiraka jeeade
la ikra fi din haade yimɓe tan maltodira men masodira men mbajoɗa ɗumen o yamiraka nden diine ha o yamiroya diine ay capanɗe jeeɗiɗi gaari eɓe kaɗi haaɓede ha Allah telli noon usina lilladina yuqatiluna bi annahum zulimun o inna allaha ala nasrihim la qadir ay 37 walla 38 to suratul hajj eyyi telli yo nelaɗo haaɓe wi julɓe soñama an kadi yo kaɓe te so eɓe kaɓe mami walluɗo wawi mabɓe no feeto ɓe betti ñande hen eyyi ɓe puɗɗi noon haɓe capanɗe jeegom e goye walla jeenayyi nelaɗo haaɓa e nder duuɓi sappo ɗi woni madina ɗi ɗum noon wi ka khalifa rasulullah aleloto ha nangue hoore mana so yiiri hay goto natta galle ma so neɗɗo ari ma audience ne yiima nde ari goto tawaɗa garde a penat ka khalifa nelaɗo jiltoɗo kalis kono a wona khalifa nelaɗo e gonga ne nelaɗo fiɗi fof nder jama jooɗi ina yewda yimɓe ne haalda yimɓe sono ñaama junngo yimɓe ɓe wonto kañum yimɓe juldanno fof neɗɗo sohli fof namno haalne kala mbiyaɗomo sellani o yaha toon so nelaɗo juuli subaka salmini wiya hoore moon koyɗol mi haalana ɗum holmo sellani mo arani julde subaka mi haalana ɗum ɓe mbimo lawol gotol Abou Hurairata caggal Madina hoɗi ɓe mbi yitere makko no musatno anki ina wayno ñawguide fuɗɗi nelaɗo ɓornaki faɗa yaari koyngal mi haala caggal Madina salminoyde ɗum a dañata ɗo joni ceerno mukkum daña mana ha joni inde ara walla daña dewgal ara so wonata jogui kalis arta walla tan ko almudo yo lomto ɗum lamto ceerno ayi ceerno wi on tan nayi jogui kalis a gara sino aɗa jogui kalis ceerno jola woto an ndaare kalis juule ndaare kalis juule ndaare kalis فتبين معنا في رسل معنا فيور دوني من الغي معنا مجر دوني معنا فما يقول وهم يد بالطاغوت معنا السنم ويؤمن بالله وقومنا فقد استمسك وجبتم بالعروة الوثقى يقول تشينغول تاجر على انسجام تاجر على وجنغمك ولو والله سميع كم كنا علم معنا غند الله معنا ولي كان يوني بالله والذين آمنوا قومين وقد يوم يلتنا من الظلمات معنا هجوني نبر كم يلتنا تمين يعني كبراغل الى النور فawde annore limanal ladina ben kabru mana yedno wara o noddi yimɓe ɗiɗo e yeeso makko o tongi ɗumen haati o hirsi hen goto o tongi ɗo woppi yeyi o mbiɗa ko Allah na waɗa min kam mi waɗi yeyi o mi wurni o mi waɗi qala Ibrahima wi qala wi ana yimin mbiɗo wurtina o mitu mana mbiɗo waɗa qala Ibrahima wi mana ene fayna Allah yaati ina adabi samsinangue minal masriqi banggue funnangue fati biya addunangue gue minal maghribi hirnangue o ɓuuta buga alladina on kabar o wi Allah o ina addira nangue funnangue anne saɗa wawi funnel ɗum hirnangue nden noon muga adi o fewndal ɗomo yimɓe wayali mina mana joni toñɓe awma walla kalledi hono on marra birtiɗo ala riyatin mana e wuuro o wiyete ko Ousayru walla Aziz omo waɗɗi mbabba makko koye rennoɓe tawre taw jeeya o wirti baytal mo qaddasi ɓawa buktu nasara heeli ɗum o wi wono Allah waɗata fof ha wurtina ngo wuuro ha darto wontan wonno Allah wi o maayi o maayi mbabba makko maayi duuɓi temedere omo leyi Allah wi mo wurtu o ummi holli mo mbabba makko o ƴeewi may hunde ala ƴeena keddi Allah wi mo noddu mbabba o noddi mbabba ƴeeƴon woni e jillude tew woni hen leeɓi woni hen ƴiƴon woni hen ɗon mbabba hanni ummi dari yeeso makko omo ƴeewa o ƴeewi omo jogino fandu faali ɗiɗi nduɗo ina waɗi ƴibbe omo yooɓino nduna waɗi jumri omo yooɓino lametta sanna o tawi waylaji ina wanno wanno Allah wi mon foti ko gonɗa ɗo e feccere ñalawma waɗi noon nde o maayata nde ko subaka nde fiɗi nde kiki ɗum noon o wi ko ñalawma walla feccere ñalawma Allah wima ala mayi duuɓi temedere joni gurtinmami ƴeew mbabba ma ba no wayi wuuti ƴeew wonno darima ƴeew jooɓaɗi ma ɗi waylaki duuɓi temedere min doɗatnoma ni o min jogoɗo wurtinde wuuro o artide wuuro to omo huñi tawde ko ɓe mbimo ko ɓi Allah woni qalatil yahudu Ousayru ibnullahi wi ko ɓi Allah qalatil nasara masihu ibnullahi ɓe mbi Isa ko ɓi Allah ala wona debbo wona gorko te Allah ala debbo kono Allah dañi so ɓiɗɗo wona gon maccuɓe Allah meɗe eyyi o wiyete ko Ousayru qala wi anne yoyi no wurtinirta Allah hadihi law mana Allah baada mawtiha ɓawden ngo wuuro mayi ko amadahu lawu Allah wimo yo maayi mais to amin temedere hitande suma basahu mana umminimo qala mana Allah wimo kam labista no foti mana ko ñiɗɗa qala wi labi somi ñiiɓi yawman ñalawma aw baada yawmin walla feccere ñalawma Allah gurtinɗo Ousayru temedere
ma yino wurtini mbabba mum duuɓi temedere waylani ƴibbe mum eno wano ha gasite Uzayu wona annabi jeeya kay annabaɓe mana ha joni jeeya tan koye anduɓe bani Israila Allah o wurtindo Uzayu mana ha yalti heeɓi boowal so wurtini mbabba mum ene wonko wurtini nelaɗo Allah ha haalday Cheikh Tidiane walla ha haalday goɗɗo ko lonkani ko yeddoɓe haasideɓe kalata ala ko Allah wawa ko wi bal accuru labisa mana ñiiɓi Allah wimo meetu amin temedere hitande fanzur ndar ila ɗami ko fewde ñamdema ko sarabika e jaramala wiyete sanna waylaki wanzur ndar ila himarika fewde mana ha joni e mbagguma ɓelina jalaka min mbaɗanma ayatan hawnide linnasi wonande yimɓe wanzur ndar ilal isami fewde ƴiye mbabba ba eko num siya nomin gurtinita ɗum mana ha daro wonta mbabba ɗumana cuwa min koltina ɗum man mana min mbaɗa hen tew min mbaɗa hen mana ha joni ƴiƴam kala mata bayana law nde feeñannoma ngaala wi alamu joni mi andi anna la ala kulli cheyin kala hunde qadir nde ko joom hatan waskur siftor is qala tumani wi ibrahimu rabbi joomam arini hollam kayfa tuhil mawta no gurtinirta mayɓe Allah hollam no gurtinirta mayɓe Allah wimo mate ka kefera yeddata o wi ala ko haami yiya mi ɓeydo mana ha joni jabde gonɗinde qaala alam tumin Allah wi beela gonɗinani oye mbiɗa gonɗini qaala wi bale walakin ko woni liyatmayna himɗo dalbi mana ɓerne am qaala mana Allah wimo fakhud nangu arba'atan nayyi min at-tayri mana e diwe fasurhunna mana jagguɗe ilayka fewde ma yani o nanguiɗe kanƴe foof o hirsiɗe o itti tewngu o waɗi banggue o itti ƴiyeɗe mana o hutti o waɗi banggue o itti ɓoro ko mana o waɗi banggue o nani ɗe wowru o loppi kanƴe foof mana haɗe gasni mana ha joni o joƴƴini tewngu o waɗi ɗum dakkere o itta nde dakkere o fawa nde hayre o itta nde dakkere o yaaha ɓoyo fawɗo o fecciri noon tewngu o weddi ɓoro ko weɗi koye ɗe o jogue junggo makko o heɓol to o dari to woɗɗi Allah wi nodduɗe o noddiɗe kanƴe foof ɗe guurti ɓoro majje seŋi hen tewngu seŋi hen ɗum tew foof wontini wonno ari seŋe hoore nde o jogino kañƴe fof ɗi gurti Allah wi saɗa namdino ko ni gurtinirtumi ko mayi e joni Allah mi yeddano kono kam yanane Allah gurtinɗo diwe nayyi ɓoranoɗe loppa e duwawu Ibrahima wawa wurtinde nelaɗo Allah tawa hay go duwat ina wawi jabon ko bale sumadial mana ha joni wat mana ala tan holluma tan no wawi sawde ngawa abbere wotere fuɗa waɗa wasango waɗa butali jeeɗiɗi butan wondu gabbe temedere ɓe ndullo ndugal ko ndulloɗo moƴƴani gabbe temedere wuta ala ɗum ngal ko ndullo wutandi kay so moƴƴi wona ujunere abbere Allah de ɗum ɗo ko Allah ne holluma tan ne wawi sawde kono nduɗo wandu gabbe temedere ndu ko mor gabbal sono ko makka ko mar gabbal so tawi ko ndimiri ko ndullo wedde koye sawdeji barkinani ngari remoɓe ne gandi ɗum walla yudaif kanko ɗum mona sohli man cha on mana mo haaji walla wasiw a gayna mbasoɗa ɗum walla tottane ɗo ha gayna Allah bonni wona ñagoto Allah bonni wona jahata ko dokkunoɗa boni ɓe mbaɗata ɗum de taw mo wardini ɓe ajur hum mana jobdi mabɓe ende rabbim e joomum wala fagum sulol ala hen e dow mabɓe wala wona kam yahde mum eɓe cuno awlu marufun konngol moƴƴol neɗɗo ñagoma jogaki yalla hokke yalla newnu o mawfiratu yalla yaafum yaafuma kabra ɗum de kay ɗum ɓuuri moƴƴude min sadakatin e dokkal yata baw haari hen adan mana toye wala ganim wagoni gal mana gaga windere nde alhalim mana ha joni muñ ya ayyuha alladina ana ha joni e limde par sammere walla par wutande aɗa lima booɗiɗi tati nayyi ha e jeenayyi aɗa suɓo moƴƴi battowel sappo ngel ko asagal tan maire na guite jagga ndullo hen ɓe gango malɗo fuutankoɓe gadda ndullo hen walla mbago beddoɗa mana ha joni to asakal ngal woni to woto mbaɗi ɗum wala so mon laatake bi akhidi mana oɗon nangoya ɗum illa an tuhmidu sana oɗon merni fihi hen mana ha joni narɗe moɗon wa alamu mana gande annalal ganiyun ko galo gaga winderde hamidun jettaɗo a cheytanu iblis yayiɗukum no fodonol faga mana batal o yamurukum no yamiron bil fasa mana bonande wasde wadde asakal walla walla yiɗukum ina fodana on so nafɗi mafratun kabral mana ha joni minhu umode ma huuto yima fewde Allah wama ala kadi wona ina wacco illa ulul albab sana jomiraɓe haqqillaji wama anfaqtum kala ko ɗon min nafaqati mana e nafaqe sakkade e ittude asakal e yobde ñamade yontude aɗa wawi e jokkirde mana en ɗam ɗum fof naati ɗo
aw nadarun walla mana takke summa min nadarin mana ha joni aw nadartum walla takkuɗon min nadarin mana takke mbiɗa somi dañima wat fa inna allaha la ya'lamuna andi ɗum sa dañi timmin kama li zalimin alana mana heferɓe yani haɗoɓe askal min ansarina ballo in tubdu toon peñini as-sadaqati dokke ɗe mbaɗo toon ɗe Allah ina andi in tubdu toon peñini nafilaji mbaɗo toon ɗi Allah ina andi in tubdu toon peñini as-sadaqati golle moƴƴe mbatton ɗe Allah ina andi fa ni'ma hiya tare ɗum yon tufuha soko tawi on cuuɗi ɗum o tuutuha on dokki ɗum alfuqara mana waasi ɓowa kadi ɗum hayɗum ɓuuri moƴƴude dokkal e sada fof ina dagui peññina ina dagui cuuɗa sa peññini ina moƴƴi sa suuɗi ina moƴƴi suude nde ɓurdi moƴƴude ɗum waasi nandude e yengo feññinde nde woni ɓuuri moƴƴude beele ma goɗɗo nan ñemtina ma ko ɓiir ba ma ni yiɗi yettede kono hokkani watta kam ne hokkude beele kam nen watta hokkude dokkitade jokka hen en ɗam beele kam nen yette ko an jeyi baraji eyyi fof no moƴƴi eyyi sa feññini ina moƴƴi sa suuɗi ina moƴƴi fof gotum kala jiɗɗo yettede yo hokku ɗum tan woni sabaru mum ñawdugal mum ko noon tan foti o kabbel mana o bankum gama an sayyiati kum mana ga bata Quraysh ina jooɗi o wiya gorko moƴƴo ala ɗo ɓe mbiya ko mbatta gorko moƴƴo o wiya mi ɓaggay mum keecam ki hami yettina ko joomam nelimi ko ɓe mbiya ala hay goto ala ɗo oya o ara o jagga e junngo neɗɗo o deeya ɗum ha caggal yimɓe o wi la ilaha illallah gotol oto juulanallah hay darde won mi dañin kulanimami yawma qiyamata sabu en ɗam jaa aljanna jomum wiya o suni o mettini e majjum ha e bammakko Abou Talib omo nangi mana ene hoore mum on faye koyɗe makko baba wi la ilaha illallah gotol ñaganma to Allah koye mbiɗa andi diina ko gonga mbiɗa andi ko naɗa ko gonga adi gonɗima ko gonga kono mbiɗa hetto wiide noon wiye bamum Mouhamadou bamum Ali jaare majine salih haw ma yo innani Allah hay gotol nelaɗi to hoore makko joƴƴini leydi mana wi Ali waɗ ƴettu bama kefere wonani Ali wino haɓɓa koyngal mana ene daasi heferɓe cali tawi kanko woni président assemblée makko o maayi mana junnani Allah hay darde wote Allah wi laysa alayka la ta'ke dow ma hudahum feewal maɓɓe walakin Allah la yahdi kanko fewnata man sha mo waaji wama tubu kala ko nafɗon min khayrin moƴƴere faɗi anfusikum koye mon wama tunfiquna oɗon ko illa ibtiga sana ɗaɓude wajilla mana yeeso Allah wama tunfiquna ko nafɗuɗon min khayrin moƴƴere yufa ina timmine ilaykum fewɗo o antum nonon tolle mum sal madina ma madina naaɓe defta ƴewata so tawi lamɗam debbo e gorko nangudira fayande gadda galle nelaɗo nelaɗo ne mana itta haɗa galle mum tokka ɗe koɓe capanɗe jeeɗiɗi Aba Moussa Lasari wonno mawɗo calki ɗoɓe jooɗino ɗo noon o watti soɓe jeehi jihaadi goto ma wiya woto nelaɗo yaade jihaadi tawa tinani walla woto julde waktu taw juldani mum goto man fof wuti hen gotel jogui tuboen gotel sono fufata ko jamma ha comci ɗi luuɓa e mabɓe war hen eɓe goppi galleji mabɓe e guese mabɓe eɓe gonde nelaɗo soɓe jeehi noon jihaadi mana naafiqeɓe gara ɗoɓe jooɗino ɗon irta mbiya mataw koye bataji kanne ɓe jooɗi ɗum haɗi ɓe yeloyade woni tasibumul jahilin agniya mina ta'affuf sabu mana ɓurnade ɓe ñagotako joni ɗoɓe jooɗino ɗo caali mabɓe ki joni calɗi piyeji ɗi ko kaŋŋe waɗa hen nattinama e nder jama he ngaalu lomtima basal piyeji yeeso kaŋŋe waɗa hen ma tunfiqu kala ko nafɗon min khayrin moƴƴere fa inna allaha bihi e ɗum ɗo alimun mana ko gando alladina ɓe yunfiquna ɓe nafqa amwalum jawɗele mabɓe bi leyli jamma on nahaare ñalawma sirrani sunde wala ñetoe feeñde falum no waɗi ɓe riba na waɗi geɗe ɗiɗi ribal fadli ina woodi ribal nasa ina woodi ribal fadli mi yeeyma ɗum ɗo cooda pawa hen bénéfice ko ɓurti ko ponnomi mana ha joni yeyde ko o ko ribal fadli ribal nasa mi ñamlima temedere joni aɗa hata jiɗi hen aɗa tampi hay soko mbirumami fof ma jaɓ so lewru ma yara yoɓami temedere capan joyyi ina harmi no ribal nasa nemnude lajal ngal ɓeydaneɗa ina harmi eyyi ribal fadli ribal nasa jomum neɗɗo goto ñamowo riba mana ɗum tan wonno liggey makko Allah haaji mana ha joni o maayi hoore nde watta hoore mbabba ɓii ko woni e wayde mana jiyaɗo Allah goto tawi ɗum ne wiye Seydil Hasan mana wimo holko goyata o wi mana ena babam ko neɗɗo moƴƴo wonno emin ummi emin payi makka maayi e lawol hoore wattama hoore mbabba mboɗo herta haalande yimɓe
o jooɗi ha ɓooyi omo woya ha ɓooyi mana o ɗaani o yi jiya ɗala dari yeeso makko wimo holko ɗen mette woni ɓooyi baban ko ceerno wonno ko moƴƴo ko gandu emin fayi makka mana yeeso mum wonti yeeso mbabbo caggal nden mayi mbiɗa herta baba o wonti yeeso neɗɗo wayno lewru jamma lewrewal sappo e tati o wi neɗɗo o an kay hoɗi an o wi ko min Moustapha sallllahu alayhi wa sallam o jagge makko o wi ko mbaɗiranɗa ɗum babam o wi mbaɗiran momi ɗum ko jamma fof haade makko lelade omo juulanno yam laabi sappo yeeso ngo woni o wi holko watti yeeso ngo ne yeeso mbabba ko ñamano riba haw mayo woppade julde annabi sallallahu alayhi wa sallam mana dandimo hoore wattanode hoore mbabba so ɓurtitima faɗɗitima mana lewru jamma lewral sappo e tati saabu julde annabi sallallahu alayhi wa sallam ɗum so wiyama moƴƴani ɗum de ko kalisaji dekkum وأهل الله البيع وحرم الربا yaakulume mana haaji siddiq omo jogii ujunnaje nayyi o ɗacci ha jamma o totti nelaɗo ujunere hay goto tinani o ɗacci ha ñalawma o totti nelaɗo ujunere o ɗacci ha kamɓe tan ɗiɗo eɓe jaahi mbedde o tottimo ujunere nde ujunere o ɗacci ha batu jooɗi o tottimo Allah tellini ay alladina ɓen yunfiquna nafqoɓe an waɗon jawɗele mabɓe billeyli jamma ujunere makko hanki wonna haari ñalawma ujunere makko nani subaka sirrene sunde ujunere makko kanko e nelaɗo o alaniya tan e bedda ujunere makko mana ha joni e feñje hakkude bato o heeroraki aya o kanko Aboubacry kala baɗɗo hono ɗen gueɗe naati e aya ha yawma qiyamata alladina ɓe yakuluna riba mana ha joni ñamo riba la yaqumuna ɓe ummatako yawma qiyama illa ma yaqumu illa kama yaqumu sona no ummorto alladina yatakhabaduhu mona liɓa ɗum a cheytan mana ha joni seydani minal masi memgol biyeteɗo mana memaɗo jinneji dalika ko haala ko ɓe annumno kamɓe kaluɓe mbi jinne noon memata jinne han ɗinta ko seyɗani koɓe leƴƴi ɗiɗi kamɓe ɗiɗi fof ko ɓiɓɓe Iblis no gonirɗen mana ene ɓiɓɓe adama ni eɗen mbaɗi julɓe eɗen mbaɗi heferɓe kamɓene ko noon jinneji ɗi ne jogui julɓe ene jogui yahuda ene jogui annasara seyɗaneji noon haydara hen gonani jaɓani hen hay hunde ko seyɗani memata neɗɗo hanɗin ɗum kono wona jinne heƴani e neɗɗo قالوا ما نبي إنما البيع نجيكم مثل الربو ما نوال كون ربا ما نوال الله الذي ما ندغني البيع نجيكو حرمني ربا فمن جاءه قوم علم موعظة واجب من ربهم مدجوم فامان ما ناكو فريلا كون مونيان دي باس بودي ما نا هيود براج ada saddo ɗum mana ha joni cakkorɗon yani jaagoɗon hay tawde oɗon mbawi hayɗum lakum ɓuuri moƴƴan ɗon ɗum kuntum toon laajima ta almuno oɗon gandi tawi oɗon gandi watta ɗumana kule yawma e ñalamo o iley fewde Allah oɗo o watti ndi jippade e Qur'an nelaɗo wuuri caggal makko ko balɗe ceetati aya oyata suratu awfu alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum l-islamu dina on jippi ko nelaɗo on dawe dow arta mana hakkude Aboubacry e Oumar ñande aljuma Allah wi timmini diina gayni koye ayeje battidi e jippade simore nde kala ko woni mum ene yamira e huuri caggal muɗum nelaɗo hooti Madina o yettidi Allah jippini hurmata aleykum almaytatu wa damu wal hamul khinjiri wa ma huwa li ghayrillahi bi wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wa ma akala sabu illa ma zakaytum bi wa ma zubi ala nusubi wa tasaqdimu bil azab on jippi ko yo huuri o woni hen ko ha heddi e mayde nelaɗo balɗe jeetati oɗo ay telli ango wattini tellade e Qur'an watta ɗum mana ha joni kule yawmun mana ñalawma torja yawman ñalawma so jawno moɗon dutte fii e mum ilallah e fewde Allah so maɗo wafati mine kullu nafsi mana kala fital ma kala bar kono fagidi on no kamɓe ɗa o windi o seedo kadi kama allamahullahu no Allah andinde mo bindo so arab so français so pulaar fal yaktub yo windu mana ha joni bindowo o o yumlil yo fit alladina on alima woni mo haq deweteɗo ñamade kam haalata wona dewowo ko deweteɗo fidata haalata wiyata ko ñamlimi ko naggam ƴettumi makko nangam bindowo oni winda walyattaqillah mana yehul Allah kanko pidowo o rabbuhu mana joomi ko yo haal ko woni dow makko wala yabkhas o to ustu o rewete minhu mana ñamande si an hunde kañ kan soko laatima alladina on aɗa monima alhaqqu ñamade safiya tawi ko neɗɗo ɗayɗo walla ko cukalel o wawa fidde aw da'ifat walla mana ko looɗo saabu cukago walla sammango awɗa saɗi walla hattanani añi milla mana nde fidat huwa ko mumu walla mana o anda on nduga mana poɗɗo windede o fal yumlil yo fid waliyuhu
wala yu makko kettu e kabaru makko ba makko walla ka makko walla mawni ko walla goto renoɓe yo fit kañum yo haal woni sono haal yo haal bil adli nundal wa tasidu rewɓe duggoɓe ne gara e mum ñande fof walla jeeyo bitig damal galle ñande fof aɗa sooda e mum ɗum oɗon mbawi wasde windude saabu ɓaɗodirde e andodirde kono windude nde noon ɓuuri wa sidu cenne ida tabaya'atu soko tawi on jeeyodiri wala tudar koto lornu kaati gon binde o wala sayidum wona seeɗa mbiyaɗo yo windu koto ustoto ɓeydu seeɗa so noddama yo ar setto wa in tabalu mana ha joni son golli fay noon kañum fusugon ko yaltude ɗoftare biko no moɗo tako sallallahu taala alih w sallam o wi kala haali ɗum mana ibnu mas'ud mana lansari o innela sallllahu alih w sallam mana wi kala mo janggi ɗeɗo ayeji ɗiɗi mana wattande suratu baqarat mana ko adi mana nde waɗanoto ko adi lewlel to jamma e jonimo naafilaji ɗi o fonno mana ha joni naflude nelaɗo wi ko ɗum ngaluji aljanna ɗum hamɗi ɗum manane ko abdoullahi ibnu oumar kono manane amna rasula kanje mana timina mana simore nde sa jangi ɗum jamma yoni darɗe ponnoɗa naflude mana sa naflaji ma windene mana baraji amana gomɗini a rasulu nelaɗo mouhammad rasulullah bima unsila iley ko jippina e makko ɓurana mi rabbi ummorde jomi won muminuna julɓe ɓene kay gomɗini ko ɗum kala hen goto amana gomɗini billahi allah ko malaika ɗi ɓe gomni malaikaji ko kutubihi ɓe gomni defte telliɗe ko rusulihi ɓe gomni kala nelaɓe lano farrigu min ceernata bayna aade hakkude goto mi rusulihi e nelaɓe makko nelaɓe allah fof pote allah hay goto hen en ceernata kamɓe fof mbiyeɗen ko yen gomɗinɓe defte telliɗe fof mbiyeɗen ko yen jaab yen kutoro noon ɓurana yen gollu ko woni mum ko annabaɓe fof yen jaab ko allah neliɓe yen ñimti noon mouhamadou rasulullah ɗum wi noon ko allah o qaalu mana ha joni ɓe mbi samina min nani wa aɗana min ɗoftima wadde ko furanaka kafugol ma an allah rabbana jomumen ɓoyle koye ma almasiru woni ruttorde mana allah yayako min laawi kallam allah wi defaka defani allah walla nafsan fittano illa wusaha sana fodde bawɗum lahano waɗan fittade e baraji maktasabat ma kasabat mana kala kon faggiti wa alayha ina defe mayru bakkat maktasabat kala kon waɗi mana ha joni bonande ربنا جمعنا لا تؤاخذنا ولا جبر من إن نسينا فمن جدتي أو أخطأنا ولا من غوفي ولا جبر من ما نقوم فمن جدت ربنا جمع ولا تحمل ودارون علينا أجوا من إسران سدل كما حملته ونون دون برتادم على الذين يدين من قبلنا نتوه في ويند إتيلم ويند إدمال قلم سيب فيني برتي دون سبب هوي هاتي سبب سو أري كان كلا وين كمان من دا إتيلم يمكن دهان أودو وفي ha yimɓe ɓe ceeɗo ha gasa nde fuɗɗo yitede ɗum wonno israt gueddele ɗe kama hamal toon gondiɗa ɗum allah mala ɗaɗata lana min ƙamɗina adinoɓe min wata waɗan min noon e leñol annabi sallah alih sallam jaaha mana ha joni gofoya allah aɗa suuri jaaɗa ko jamma hay goto tinani jaaɗa galle janano hay goto tinani jaaɗa nokku janano hay goto tinani ɓootuɗa comci gofɗa allah allah suuruma jaaɗa mana lootoyɗa jaaɗa paaɗa jama walla juma walla paaɗa dental yimɓe walla joguiɗa kurus aɗa welni aɗa wonde yimɓe hay goto mana ha joni tinani ana woofi allah aɗa heddi ɓandu meeɗu allah suurima watti e ma comci waɗe ma sutur aɗani julda yimɓe aɗani wirlita mumen aɗani haalda mumen aɗani janguida mumen hay goto tinani suurima feewi jooɗoɗa ha ɓoya takkoɗa sehil ma goto guuruɗa e nofru aɗa debbo kaari hanki minen mbalti wala wona ɗi kaari hanki minen mbalti allah no suuruma an aɗa wirta hoore ma wala tuhammilna wa ta'aru mimma la taqata lana ko min galana ɗum sembe lana wonande min bihi ko ndonɗa min mana waafu anna ya yaafu min wafir lana ya habra min warhamna ya yurmu min anta mawlana an woni kalif min fansurna ya wallu min ala qawmil kafirin e yiɓe hefer suratu ali imran madaniya moɗo nde jibri mana ko madina aya ɗe mana ko temedde ɗiɗi so wona aya goto ɗon konngol wi temedere e caɓani jeenayyi mana ha joni e jeenayyi bisimillahi rahmani rahim bisimillahi mbanɗo inde hammani joom yurmene mawde arahim joom yurmene semde alif lam mim wallahu alam bi mouradi wiyama ali ko ko allahu laamo ko lamine jibril min ko mouhamadou rasulullah allahu walla la ilaha deweteɗo ala illa huwa sana konkol hayyu ɗumiɗo guɗamal qayyum manani ceniɗo nasalo jibbini alay kay jooma al mouhamadou rasulullah alkitaba mana qur'ana
haala kawnihi bil haqqi ko gonga musaddiqan mo gongel lima bayna yaday wonno yeso makko defte ko andalo jipini tawete ko injil nde ko deftere Moussa nde ko Isa din kam mana ko adi Qur'an hudan didi fo mana ko pewal linnati wonandi yimbe mana rewde ko ni en wa andalo jipini al furqana sen jom joftogo mo wala ka yafaade o wotto e mudum mo wala o wutina mum fiya dum non mana kala gede de fo Allah ina wada Edil Haji Maliki radiyallahu ta'ala ala Sayyid haalani wi wondo namni dum to wi dum Sayyid Nur kono firto ton onon fularen sabur o min firto ko munju o wi Allah ko munju o ya hawo munjo no yofto o yala munjo ya fotan wokko o mbele Allah wi'ani zuntika min jom joftogol o ya hawo min de mi hola munjo joftogol mi hola ko dum Alhaji Malik dum non hono firtata mana munjo o wi deggido ha wattu yonta wala ko wala min ko dum firani o wi ceerno kadi hono firtol hakim o wi ñeñƴo o wi ñeñƴo ko baylo ñeña jande sakke ñeña nguru labbo ñeña leggal maabo ñeña lefol ɗum waɗi wiyede ñeñƴo wonko ɓe ñeñata ko ɓe gon ñeñƴo ala ko ñeñƴo ala ko baylo walla sakke o wi ala o wi ɗum noon firongomi nanani o ɗum noon hannde holko woni hakim o wi baɗowo hunde ɗo foti woni o firti noon inde Allah ƴeggata hannga inna Allah la yafa suuɗaji alayhi makko shay'un fil ardi mana e leydi wala fis sama wona mana ha joni asma wallazi ona la sawirukum woni mona am noon fiɗɗara meranga kayfa yasaw mana no haaji la ilaha jawdeɗa la ilaha sona kanko al aziz woni mana polɗo e lama ko hakim ñañƴu golle wallazi ona la ngala jippini haɗe ko mana e dowma alkitaɓe mana e deftere minu ina hino hen ayatu ayaji hokkamatu mana ñeññaɗi ɗumne ina hen ɗumul kitabi mana yuman defte kañum ko tugi ko Qur'ana ko okra ayaji ko ɗiɗi mur sabiyatu ko jibiɗi mana hay goto anda sura majji ko wayno alif lam mim ko wayno kaf ko wayno nun ko wayno kaya insar ko wayno ɗaha nandi dindi tan fa amal ladina tawdo ɓen ɗum binneɓe kono kamɓe ɓuuri almumeɓe Fuuta almumeɓe Fuuta ñawranno ko jillini Fuuta ñawranno ko jillini Fuuta ñawranno ko jillini